اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: الضابط السابع: من ترك ركنا لم يصح حجه، ومن ترك واجبا جبره بدم وصح حجه، ومن ترك سنة فلا شيء عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yettori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ka dambugal hajju ɗo, o wi tonngirde jeɗɗaɓere nden: man taraka rukna, mo acci tugalal e tugaale hajju ɗen. E wiino tugaale hajju ɗen ko ɗe nayi. Ɗum ko ihram mum, ko harmingol ngol, e yaagol Safa e Marwa, e wanngagol wanngaango hajju ngon, e daragol ka Arafa. Mo acci goɗɗum e ɗum ɗo, haray o mara hajju. Wa man taraka wajiba, mo acci ko waɗɗi e ɗi waɗɗiiɗi hajju ɗi jantiɗen, jabarahu bi damin, o heɓɓitoray ɗum ɗon ƴiiƴam, o heɓɓitoray ɗum hibbugol ƴiiƴam, maana o walkiray ɗum ɗon, o moƴƴintinan ɗum hibbugol ƴiiƴam ɗam. Wa sahha hajjuhu, haray hajju makko ngun selli. Wa man taraka sunnatan, mo acci sunna e ɗi sunnaaji ɗi jantiɗen ɓaawo ɗo, ɗum wano lootanagol harmingol ngol, ma accugol nootagol, ma wanngaango hewtirgo, ma jaltitingol balawal ñaamal ngal, mo acci ɗum ɗon, fala shay alayhi, huunde fawaaki mo, hajju makko ngun bonaali. So tewi non o acci, haray baraaji ɗin no ɗuyti. So yejjutu, haray huunde fawaaki mo, e hoore baraaji ɗin no timmi. الضابط الثامن، tonngirde jeetataɓere nden: شروط صحة الطواف 10، shartiiji sellugol wanngagol ngol ko ɗi 10. Fii yo wanngagol ngol sellu, taaragol suudu Kaaba ndun, tawa kontaama. Ɗum ɗon woni ko fii ko umra, woni ko wanngaango hewtirgo, woni ko wanngaango hajju, woni ko wanngaango waynorgo. Fii yo ɗum sellu, ɓee ɗiɗo 10 timma e wanngotooɗo. Ar non ɗum al-Islaamu ko julɗugol wongol gomɗinɗo, naatuɗo ka Lislaam. Ɗiɗi on al-aqlu ko marɗo haqqil. Tati on an-niyatu ko anniyagol ngol. Nayi on dukhulul waqti ko naatugol waqtu fewndo ka wanngetee ɗon, si tawii ko hajju, hajju no mari fewndo muuɗum. Jowi on satrul awrati ko suuɗugol awra mum on, so on tigi darorii ni o wanngike, hay si ko e niwre, haray wanngaango makko ngon sellaali. Ɓay Nelaaɗo maakuno, wanngataako ka suudu Kaaba ɗo hannde kadi e darorɗo ni. Jeego on, at-taharatu min al-hadathayni, ko laaɓugol e taƴe ɗen ɗi nino, tayre tosookere e tayre mawnde, ɗum hara on tigi wondaa e lonngal, tawa himo salligii kadi. So o wanngike tawi o salligaaki, maa himo wondi e lonngal, haray wanngaago makko ngon ko bonngo ka jumhuur. Abu Hanifa inni wanngaango ngon no sella. Ko selli kon, maa ko ɓuri sellude kon, ko wonde wanngaango ngon ko bonngo. Jeɗɗi on, ijtinabu najasati, ko woɗɗitagol soɓeeji ɗin. So on tigi tewike pas o wanngodi e conci wonduɗi e soɓe, haray wanngaango makko ngon sellaali, nde wonno wanngaango no wa'i wa julde. Lano maaki, "At-tawafu salatun, lakin ubiha fihi al-kalam." Wanngaango ngon ko julde, kono daginaama ton wowlugol. E jeetaɓun ɗum, takmilu sab'i, ko timmingol taaranɗe jeɗɗi ɗen. So taarike laabi joyi tun, o inni, "Mi ronki, mi yalti," o acciti, haray ko wanno kon fof boni. Kontata ko bee timma. Jeenay on, ja'alul bayti an yasarihi, ko waɗirgol suudu Kaaba ndun ka senngo muuɗum nano, on tigi taarora ni. Amma si o yiltindiri, o wattiri suudu Kaaba ndun ka junngo makko ñaamo, ɗum haray ko ni o yaari, ɗon haray wanngaango makko ngun ko bonngo. Nde wonno Nelaaɗo na non gerduno. 10 on, almuwalaatu ko jokkindirgol, rewindirgol wanngal ngon. So on tigi wanngike seeɗa, wanngo wa laabi nayi, taaro laabi nayi, o accita, o yaha, o waalo, o ɗaano. O immo yo o tokka ɗon, haray boni, ɗon haray ko yo fuɗɗito. Ɗiɗo 10 woni shartiji fii sellugol wanngagol. Ad-dabitu at-tasi'u, tonngirde jeenayaɓere nden, shurutu sihhati sa'i sab'atun. Shartiji sellugol yahugol hakkunde Safa e Marwa, ɗum ɗon in sharti mum on yo sellu, ko piiji jeɗɗi timmata e wonɗo yahude hakkunde Safa e Marwa. Arnun ɗum, al-Islamu ko julɗugol ngol, si ko keefeero yahi ɗon, haray kontaaka hay huunde. Al-aqlu ko haqqille, si ko feetuɗo yahi ɗon kontataake. Anniyatu, anniyagol ngol, si on tigi yahi ɗon kadi tawi o anniyaaki, haray kontaaka. Al-muwalaatu, jokkindirgol ngol, si on tigi yahi wa laabi tati, o accitiiɗo non, o yahi ka marché e soodogol piiji, o arti, o tokkataako ɗon hannde kadi. Si tawi non ko nganto heɓi mo, o yahi laabi tati tun, o hatonjini e yahgol ka hurgo, o yalti o yahi ka hurgo, o wunti haaju makko, o salligi, o arti, mo waawi tokkugol ka taƴunoo ɗon, o timmintinna. Jowi on, kawnuhu ba'da tawafin, ko wonugol Safa e Marwa yahugol ngol hara ko ɓaawo wanngaango. Neɗɗo immataako tun o yaha Safa e Marwa nii tun. Ko bee taw hara mo taari suudu Kaaba haa gayni, on tuma ɗon o yaha Safa e Marwa. Jeɗɗi on, takmilu sab'i, ko timmingol yahande jeɗɗi. Woni so on tigi immike Safa, o yahi Marwa, ɗon woni go'o. O immitoyke Marwa, o arti Safa, woni ɗiɗi. Ɗon haa o timmina laabi jeɗɗi. So o waɗi laabi jowi tun, o yahi. O accitiri mo timminaali, haray so arti ko yo fuɗɗito, haray ngon wanngaango ɗon ko meere o. Hajjiyankooɓe buy no heɓa ɗum. Ɓe majjondira e yimɓe maɓɓe ɓen. Ɓe wanngo yimɓe maɓɓe ɓen gaynata, kamɓe gaynaali. E imma ɓe hayno ɓe no yalta ɗum, kamɓe kadi ɓe yalta. Tawa ɓe gaynaali. Hay hikka yimɓe meɗen goo heɓi ɗum. Ɓe men wondunoo goo, men natti ɓe kadi laawol ɗimmol, ɓe wanngoyi. Ɓay kamɓe ɓe inni, menen ɗo ko laabi jowi men yehi. Hajja en ɗo marsaali taw. Jeɗɗi on, isti'abu ma bayna Safa wal Marwa, ko hunnugol timmina ko woni hakkunde Safa e Marwa, ko nayagol haa e hakkunde yiltito. Ma yaha ɓatto Safa, kono ara hewtaali, turna ɗon, yiltito Marwa. Ma ara haa ɓatto Marwa, lutta gokku tun ni, hatta ɗon yiltito Safa. La, on tigi hunnay ko woni hakkunde Safa Marwa, ko o yahay fof e muɗum. So o ɗoytii ɗon, haray yahugol makko Safa e Marwa ngol, haray timmaali, moƴƴaali, yonata. Ɗiɗo jeɗɗi timmata, shartiji ɗin si yahugol Safa e Marwa ngol, si ɗum ɗon konte. Ndaar o wattaali ɗo fii laaɓal, o wattaali ɗo suuɗugol awra muɗum, holli ɗum ɗon si tawi jooni ko jemma, tawi ampoule ji alaa. O yahi Safa Marwa tawi mo ɓorti, mo darodi haa laaɓi. No holli ɗon aray no dagi. Amma laaɓal ngal si on salligi on tigi boni, o gayni wanngaade, o yahi Safa e Marwa seeɗa tun salligi on boni, hatta yo konti. Ɗon naaɓe harantin wonde e salligi. Ad-dabitul ashiru, tonngirde 10ɓere nden, arkanul umrati thalathatun, tugaale umra ɗen ko ɗe tati. Taba umra on, ñaawoore mum nden no yeddondira si ko farilla ka ko sunna. Jumhur en no yaari. Ɗum ko Hanafiyankooɓe ɓen, e Maalikiyankooɓe ɓen, e Shafi'iyankooɓe ɓen, ɓe no yaari wonde waggol umra ngol ko sunna, wonaa farilla. Imam Ahmad e ba'du ahlil hadith, ahlu zahir, ɓe ɗo yaari wonde waɗugol umra no waɗɗi wano waɗirgol hajju waɗɗori non. Nde wootere e nder ngurndan neɗɗo on, dalilji maɓɓe ɗin no tiiɗi, ko ɗin ɗon tanƴina, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Jooni non tugaale o umra ɗo, ko ɗe tati. Aranun ɗum, niyyatul ihrami, ko anniyagol fii harminaango ngon, wano woniri ka hajju non kadi ɓe on tigi anniyo, nde won non Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Anniyeeji ɗin, golleeji ɗin ko anniyeeji ɗin ƴettirte, Ko neɗɗo mari e njoddi golle mum wo ko feri ko anniyi ɗum. Ɗimmun ɗum at-tawafu ko wangagol taaro suudu Kaaba ɗum laabi jeɗɗi. Tati on as-sa'yu ko yahugol hakkunde Safa e Marwa ɗon kadi laabi jeɗɗi. Wano hajju non, wangagol ngol ti wangora wano hajju wangorante yahugol Safa e Marwa o yahay wano hajju yarante Safa e Marwa non. Anniyagol ngol ko ka hajju, si tawi ko yaasi on tigi iwri, ko ka hajju ngun anniyanteɗon, ɗi miqatuji ɗi jantunoɗen to, ko ɗon o anniyoto. Si tawi ko nder ton o woni, tawa na yimɓe Makka o jeeya, o yalta o yaha ka hille adnal hill, o yaha ka ɓuri ɓattade e hille on, o yalta haram on few, hurum on o anniyo yaasi, on ɗum attun o naata, o wango suudu Kaaba no laabi jeɗɗi, o yaha Safa Marwa laabi jeɗɗi, so gayni o fembo ma o meko haray umra makko on gasi. الضابط 11 وهو الأخير، tongirde 11ɓere nden, ko nden ɗon sakkiti, واجباتها شيئان، waɗɗiɗi umra ɗin ko piiji ɗiɗi. Ara non ɗum, الإحرام من الحل، ko harminoygol ka dagindi, anni ko hurum e hil. Hurum on, hurum Makka on no eɓɓani, no waɗi kurungol haa huttiti. Nder ton, nder ɗon, ɗon no jogii ñaawooje feereeje. Jooni ɓe waɗi plaqué, ɓe holliri, ka yaaɗa ɓe inna bidayatul haram, bidayatul haram, bidayatul haram. Ka ɗo haram fuɗɗi. Si ko yaasi iwruɗa ɓe inna bidayatul haram. Si ko ka nder haram wonɗa iwde ɓe inna nihayatul haram. Plaque on ko ni, telen nga ko bidayatul haram windi, telen nder on ko nihayatul haram windi. Ko woni ɓaawo ton kon fof ko hil. Jooni noon, omra on be on tigi waɗa dewal seeɗa e omra on yaasi, o waɗa goɗɗum ngo nder. Hil on woni yaasi. Be o yaha o anniyo ton. Ko ɓuri ɓattaade, ɓay jooni, non laaɗo sapporno non, horum on ka hatti ɗon, nokkel go hara no woɗɗiti, no yoni wona kilo 5, 6. Nokkel go tawa no kilo 3 ma 4. Ɓe ina adnal hil. Ɓe ndaari ɓe tawi ka ɓuri ɓattorde e hillo on ɗon ko Tan'im. Ko ɗon ɓuri ɓattaade. Ko ɗon waɗi ko ɗon yahete. Ko ɗon e masjidi Aisha, ko ɗon e Rasul sallallahu alaihi wasallam yamirno Abdurrahman ibn Abi Bakri yo ƴettu bandirawo makko on Aisha, o naɓa mo ɗon, o anniyo ton, o arta, o wango, o taro, o yaha Safa e Marwa. Idan, yonti harminoy ton. Imma ko iwɗo yaasi few wano enen ga, on tigi anniyo ka miqatuji. Ma si ko wonɗo nder Makka tawa, wonɗo nder Makka, so falam wadde umra ko be o yalta o yaha ton, o anniyo non so naatita. Ɗimmun ɗum e waɗɗiɗi umra ɗin, alhalqu awi taqsiru, ko fembagol ma mekagol, so tawi on tigi gayni wadde umra on. On tigi yaltitani tun ka umra. A yalti e umra on wo, imma femboɗa, ma ɗum mekoɗa. Na gaynugol golle ɗen tun. Fembagol ngol ma mekagol ngol ko e nder golleji umra ɗin jeeya. Wano ɗum woni ko e golleji hajju ɗin jeeya. Ko ɗiɗo woni fi umra on. Mi waɗa talkhis sifa, honno hajjirte. Andi sifa hajju no mari noneji tati no hajjirte. No mari ifrad, waɗugol hajju on tun. No mari qiran, jillindirgol hajju en umra on waɗira nde wotere. No mari tamattu, ko waɗugol umra on ha gayna, wattoya noon hajju yeeso. Joni mi sifa noon tamattu o. Nde wonno ko ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗon ɓuri welde fi kadi. Bil ikhtisar, mahagol hadith mo Jabir ibn Abdillah filli on sifa hajju Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hadith on no juuti, fayda o waɗu isti'ab, o mooɓindir fayda ko Nelaɗo wanno hajju kon fof. Kono goɗɗum fuutino mo, sahabaɓe goo filli kañum kadi. Joni sa falanmo wadde hajju. A hewti ka anniyete ɗon, innen joni a iwi Lagine ɗo, a yahi a cipporoyi Madina. Woni innama fokkitama Makka. Baban sa hewti Madina, ɓurɓe ɗuɗɓe ɓen ko ɗon ɓe fuɗɗorta. On tigi o yahay o juuroyo nokkuji ɗi Nelaɗo juurotono ɗi. Ɗum Baqiya ka Berɓe, on tigi yaha juuro fureji ɗi noon o du'anoɓe. Yahugol Quba, ka juulde Quba, Allah sallallahu alaihi wasallam o seppa en o yaha Quba. Ko woni kilo 5, kono o seppayno, o seeno ton, o juuloya. O maaki mo salligi ka muɗum, o yahi Quba. O juuli darɗe ɗiɗi, o heɓa baraji o waɗɗo umra. E shuhada Uhud, yamɓe shahidi ɓen Uhud, on tigi yaha kadi, ɓen ɗon kadi o juurooɓe, o du'anooɓe. Ɗiɗo nokkeeli yamira juuregol e nder Madina. Si fokkitaama noon argol Makka, no moƴƴi on tigi looto ka suudu ka woni ɗo, ka hôtel makko. E ka anniyeteeɗo no waɗa ka loote, kono no gasa hara yimɓe no ɗuuɗi. Si arama, on tigi o lootike to haa o gayni, mo waawi ittugol ɗon conci ño'aaɗi ɗin, o waɗa wudere nden e waanaare nden. Si mo jogi parfum, o pompito parfum, o fewndo ɗum, ɓay o anniyaaki taw. Si arama haa ka anniyeteeɗo ɗum ko Dhul Hulayfa. Si ko fewndo waqtu juulugol farilla, o juula farilla on. Si tawi ko waqtu naafugol, taw na waqtu juulugol farilla, woɓɓe inni yo juulu darɗe ɗiɗi ka nder juulirde. So ari haa o ƴawi ka oto, oto on fokkiti, o ina ɗon, "Labbayk Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajj." Allah, mi anniyike waɗugol umra on. Si mi gaynoyi umra on, hajju mum hewti, mi waɗay kadi hajju ngu. Si mo hulita goɗɗum empêche mo ka laawol, o ronka timminde hajju ngu, ma umra makko on, mo waawi waɗde charte. "Fa in habasani habisu fa mahilli haysa habasani." Si goɗɗum sakkoyke lan, ka ɗum sakkimi, haɗi mi timminde o, ko ɗon mi dattinta. O fuɗɗo noon, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak." Himo woola ɗum haa o hewta Makka. So o hewti Makka, ko ka werde o cipporoyta. O cippike ka werde ka hôtel makko. O immo ɗon, o ara ka suudu Kaaba. Ka o heɓi ka o naatira o, yo naatir. Ka o tawata o faytata o, yo naatir ɗon. So o naati, jooni ko wanngagol fii umra o woni. Yo ar ka hayre ɓaleere nde woniri ɗon, Hajarul Aswad. O wiya onon, si o waawi lunnaade nde, o lunnoo nde. So o waawata lunnaade nde, o fonta junngo nde, "Bismillahi, Allahu Akbar." O fokkita taaragol suudu Kaaba. Suudu Kaaba nun no wontiri ka senngo makko nano. O taaro, so o hewtoyi Ruknul Yamani, o meema ɗon, ɗon ko meemugol, na lunnagol. O meema, si o heɓi feere meemugol. O feƴƴa hakkunde Ruknul Yamani, o feƴƴa ɗon tun, so o hewti, o hewta Hajarul Aswad ka woni ɗon, hara o timmini. Hakkunde ɗon o jannga, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." E nder taaragol makko, so anndi so hewti ɗon jooni, o heɓi go'o. O kontina, o arta, so hewti ɗon wona ɗiɗi. O yaha, so hewti ɗon wona tati, haa tuma o timmini jeɗɗi. E wiino haray balawal makko ñaamal ngal hara no yaltiti. Haray mo rewni waanaare nden senngo leñarki makko kinga, ngal balawal ɗon no yaltiti. Laawi tati arani ɗi, si o waawi gundugol, o gunda. Si tawi no ɓiƴƴi, o yaara no newori o. Yo o du'o e nder wanngagol ngol, ko heɓi feere o. O yi'a defte goo hara ɓe windi toon laawol aranol ngol, taarande aranere nden ko ɗum ɗo janngete, ɗimmu ɗum ko ɗum ɗo janngete, tammum ko ɗum ɗo haa so ti gayni, Maqam Ibrahima ko ɗum ɗo janngete, Babul Multazim ko ɗum ɗo janngete, kono fof ɗum ɗon fof naa ko selli. O yon tigi du'o ko heɓi feere. O timmini laabi ɗin jeɗɗi. Ka o heɓi feere juulugol o, yo juulu darɗe ɗiɗi. So o heɓi ka ɓaawo Maqam Ibrahima, yo daro ɗon, o juula ɗon darɗe ɗiɗi. So o gayni ɗum, so o heɓi Zamzam, yo yaru Zamzam on haa o ɗonɗita. Si mo waawi artugol ka hayre ɓaleere, lunnoonde noon si fokkita yahugol Safa, yo waɗ ɗum. Si tawi newataako, ko no wayi fewndo ɗo ni, hara jamaa wi no ɗuuɗi, ka o juuli haa o gayni ɗon, yo yahu, so o heɓi Zamzam, o yara haa o ɗonɗita, o immo ɗon, o yaara e hoore Safa. So hewti Safa, yo daro fewta suudu Kaaba ɗum. O towna juuɗe makko ɗen, o ina, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah, anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahda." Ko ɗum oɗon mbeɗu ko Allah taaginani mo, o fokkita yahugol Marwa. So o cippike Safa, o yahi seeɗa, maandeeji ɗiɗi no ɗon. Ampoule ji haakooji juutuɗi no waɗa ni, tokkindira ni haa hewtoy to. Yeeso ɗon kadi beru bugande hayre, ɗum kadi no waɗa. Hakkunde ɗin ɗon, si ko gorko on tigi o gunda, fayda wa dogudu. Haray mo janngora e nder yahugol hakkunde iwgol Safa ya Marwa, hara mo jannga ɗon, "Inna safa wal marwata min sha'airillah, فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Ara mo du'o, imo jannga ɗum, imo du'o, haa o hewtoya Marwa. So o ƴawi hoore Marwa, o fewta ka en fay suudu Kaaba ndun, o du'o ko duwiɗen kon naane, hara mo towni juuɗe makko ɗen, o heɓi ɗon go'o. O immito ton, o arta Safa, woni ɗiɗi. O hoota Marwa, tati. O arta Safa, nayi. O hoota Marwa, jowi. O arta Safa, jeego. O hoota Marwa, woni jeɗɗi. O gayni. O yalta, o yaha, si mo faala, o yaha ka hôtel makko, maa ka o heɓi ka o fembowo, o fembo. So gayni fembagol, annda kadi yo ittu wudere e waanaare si ko o gorko. Jooni yo wattu noon conci makko ɗi o wowno wattaade ɗi. Ɗo jooni piiji ɗin fof no daganiimo ko daginoo ko. Si mo wondi e sonnaajo makko, hay on sonnaajo makko, ɓe waawi sannude, si Allah walli ɓe kamɓe tun woni e chambre. Awa haray ɓe waawi feƴƴinde jemmaaji ɗin e ñalormaaji ɗin fof e hoore jam. Ani kala ɓe ninde imo waawi wa sey ka makko woni. Si woni ñande jeetati, donki, nde wiyete yawmu tarwiya. O immo ɗon, haray kaarije no woodi. Ƴetta on tigi ɗon, ɗen kaarije, o yaha Mina. Ko ɗaɓɓaa kon ko yo wonoy ton, yo hewtu ton ado fana on. So o hewti Mina ado fana on, o juura ɗon fana darɗe ɗiɗi. Si alansara heewi, o juura darɗe ɗiɗi. O ɗuytay ko no hawtata. Si futuro heewi, o juura darɗe tati. Geeƴe, juura darɗe ɗiɗi. O wona ɗon haa subaka. Hari ko non nun. Kono jooni ɓay yimɓe ɓen no ɗuuɗi, fof ko otooje naɓata yimɓe ɓen. Jooni déplacegol ko yoni million 2 yimɓe. Nde wootere itta ɓen e nokkuure, naɓa ɓe e nokkuure, naa ko weli fii. Kono a taway ko fanɗi o tawa e kaarije, ɓuri kaarije 50000. No woodi ko naɓa hajjiyankooɓe ɓen jooni hay ɓe waɗi train. Kono ɗum ɗon fuu e hoore muɗum ko bee kaaruwal ko fanɗi o ngal waɗay tuuruuji tati, nayi. Ɓe taraddudiya, ngal naɓay ngal cippina, ngal artana kadi, ngal naɓa ngal cippina, ngal artana. Ko ɗum waɗi iwgol Makka yaha Mina ngol ko ñande jeetati duwa, kono fotte jemma on jeɗɗi no weetde jeetati. Ko noon kadi yahugol Arafa, ani nayi won haa ñande jeenayi. Jemma jeetati no weetude jeenayi, ko ɗon ɓe fuɗɗo naɓude. Amin mu jooni imme ɗon yahee Arafa. Si hajjiyanko jon hewtoyi Arafa, ɗum ko ñande jeenayi. Tanti ka o wernaa ɗon, ko ɗon o haani wonde. Na wi'ugol ɗaɓɓita e juulirde Masjidi Namira. So on tigi majjii toon, o welataa yiitude. Hay taa kamɓe ɓen karanɓe yiitirta no nanndi haa feƴƴiti. Wonaa ɓe kadi o yaha ka Jabalu Rahma. Woɓɓe goo haɓirto ɓe ƴawa ka hoore pellu. Nelaaɗo ƴawana ka hoore fellu. O ara ɗum haa ka ley kaaƴe, o darii ɗon, o wii ko ɗo mi darii, kono aynden ɗo fof kaka daree. Taw wota tampin hoore ma, wota sonju hoore ma. Won ko wiyetee daragol Arafa, ko a wonugol Arafa. Ñallal ngal ñallaa toon. On tigi wona ɗon, o juura ɗon fana e alansara ɗon, o hawtitay. O ɗuytay, o hawtitay. Fewndo fana on. O heɗo hutuba almaami on, ɓay jooni haray téléphone ji ɗin ɓe communiqué, hara téléphone ji, a waawi heɗaade hutuba on ka téléphone maaɗa, hara na ɓe yaha ka juulirde. Nden ñande, ñallal ngal fow ko jantagol innde Allah, jannga Alqur'aana, juula e Nelaaɗo, du'o. Ɗum woni golle ɗen. Ngal maaki du'a ɓurɗo moƴƴude on ko neɗɗo, ko du'a mo neɗɗo du'i ka Arafa. Ko occasion mo wonnaa ɗon, ko ñallal ngal heɓi ke sifa maggal wo, tuma o arata kadi. Ko ɗum waɗi, aray on tigi no foti e wakkilaade ɗo moƴƴi, waɗa dewe Allah, hara na ɗaanagol tun ma fijugol. Idan on tigi wona ɗon haa kiikiiɗe, wona haa naange muta fes, o immo ɗon o arta Muzdalifa. E ko Muzdalifa ɗon o juulata futuro e geeƴe, jam'u ta'khir. O juula ɗi kanji ɗi fewndo waktu geeƴe ɗen. So hewti ɗon, o juuli futuro e geeƴe, o waalo ɗon. O janto innde Allah, o juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. So waɗi feere o jannga Qur'an, duka won ɗon haa subaka, o juula subaka on. So o heɓi feere, o yaha ka pellum, Mash'arul Haram. Kono buy hay anndaa ka ko woni ɗon. Hoyre ka on tigi heɓi ka o wallina beccal makko, ko e mbukulaydi noon fayda ko. Ko ɗon tun woni fayda regilaaka moƴƴi tawa. E ɗon ko mbukulaydi, ko on, ɗon on tina ɓura e gatu. On tigi heɓi ka waalo ɗon haa subaka, on hewti juulama subaka. Buy ko ɗon woni e immorde ɗon kisan, ɓay ɗon fayda ɗon e artugol Mina ko seppugol. Kono ko moƴƴi on tigi wona haa hento, haa hento few, o du'o, o toro Allah. So o waawaani yaade ka Mash'arul Haram, kono ka o woni ɗon, yo du'o ɗon, o toro Allah, o jeeje Allah ɗo moƴƴi, sabu ɗum kadi du'a no jaaboo ɗon. O immoro no ko seppa. No moƴƴi o hocca ɗon kaaƴe ɗen, kaaƴe bugoyteeɗe ɗen ka jamaraaji. O seppa, o kontina haa o hewtoya ka jamaraaru mawndu. Ndun ɗon ko telen Aziziya ndu heedi. So o hewti e ndun mawndu ɗon, taban o hewta e to sokuru ndun taw, o feƴƴa ndun ɗon, o hewta hakkunde nder ndun, hiɗi ardondiri wano ni. Hino to sokuru ndun ɗo, ndun heedi e Mina to, ka iwrete ton, Muzdalifa, hino hakkunde nder ndun, hino mawndu ndun. O rewa ɗiɗo fof ñande 10. Ko ñande 10 donki, o ara ka jamaraaru ɗo, o bugoo kaaƴe ɗen jeɗɗi. Taban mi diwi iwoygol Makka ñande 8 ara Mina, ko ɗon on tigi loototo tawa ka loototo haa o gayna. O itta noon conci ɗi o ɓorni ɗum, o waɗa huudere nden e waanano woni labbayka Allahumma hajjan, jooni Allah mi anndike noon wagol hajju. Noon o yahoya Mina, noon ari mi diwi ɗum ɗon. Jooni noon o iwi Arafa, o ari Muzdalifa, o aroyi e ndu jamaraaru mawndu ɗo. Himo jogii kaaƴoy jeɗɗoy. O tartora ni ka senngo nano makko. O ara haa o beccitoo ndu. So o beccitike ndu ni, o fewtii ndu, haray Makka no wontirani mo ka junngo nano, Mina no wontiri ka junngo ñaamo. O bugoo ndu ɗon noon kaaƴe jeɗɗi. Bismillahi, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kaaƴe jeɗɗi. Wootere, wootere. Wootere bee on tigi habbire. Kala fuutiinde mo yani hara naa ka ɗe bugotee ton ka waɗi ɓorngol ɗon, naa nder ton nde yani nden ɗon kontataake. So gayni bugagol ɗen kaaƴe jeɗɗi ɗon. Si mo faala, himo taaki, mo waawi rewgol ɗon, kontina, o seppa, o arta Makka. No waɗa seppirgal, ɓe waɗi toolje ko ɗuwa yimɓe ɓen, haa on tigi naatoya ka tinel. So a naati ka tinel, a suppitoto ka suudu Kaaba. Kono argol ɗon nde ñande na problème, ko hootoygol ngol, anndugol ko honto on tigi weeri e Mina, ko ɗum ɗon woni sarteende nden. Ko ɗum waɗi hajjiyankooɓe buy, ɓe yiltoto taw ɓe arata Makka ɗon, ɓe hootay ka werde maɓɓe Mina. Ko tuma ɓe iwoy Mina fes, ɓe arti on tuma ɓe wango wangaango mawngo. Kono almuhimmu no waawi won, no waawi si tawi o mo waawi kontinde ɗon, o ara ka suudu Kaaba, o taara suudu Kaaba no laabi jeɗɗi, o yaha Safa e Marwa laabi jeɗɗi, no siferɗe noon naane. So o gayni noon, o immano o hoota Mina. O hooti Mina, ɗum ko ñande 10 ni, o fembo. Si mo faala, so o bugike, o femboto so ara Makka. Ɗon ko ɓurani mo, so faala o fembo, aya noon o ara Makka o wango, so faala o ara wango o hoota noon o fembo, ɓurani mo. Kono nden ñande ɗon ko be o fembo. So o hooti, o wona Mina, ko hono golle makko ɗen nden ñande, o juula fana ɗon e alansara, fana dar ɗiɗi, alansara dar ɗiɗi. Futoro darɗe tati, geeƴe darɗe ɗiɗi, subaka ɗiɗi, woni ñande 11. Si woni ñande 11, hari, taban ko ɓuri wonde, ko moƴƴi kon ɓuri wonde sunna on ko wonugol haa naange ngen dirta e hoore. Ka zawal. O ƴetta noon ɗen kaaƴe, o ara ka jamaraaji. Wano enen Guinée ɓen ka weereten ɗon, hakkunde ɗum e jamaraaji ɗin no woɗɗi, no yoni fayda 5 kilos. On tigi seppay haa de, seppay moƴƴi noon. O ara, so hewti ɗon ka tosokuru ndu atto hewtude, ko ndun o bugotoo ɗon kaaƴe jeɗɗi. O feƴƴa ndun ɗon, o ara e hakkundeeru ndun, o bugoo ndu kaaƴe jeɗɗi. O feƴƴa ndun ɗon, o ara e nduya mawndu ndu o buginoo hanki, o bugoo ɗon kadi kaaƴe jeɗɗi. Kono so bukki aranuru ndu, tosokuru ndu, so yahi ɗon seeɗa, ado hewtugol ɗimmuru ndun, o daro ɗon, o fonta juuɗe, o fewta suudu Kaaba, o toro Allah ɗon haa o feƴƴa, wara o bugoo ɗimmuru ndun, so gayni bugoo ɗimmuru ndun, o fokkitini tammuru ndun, ɗon kadi o daro, o du'o. So arni tammuru ndun, o buggike ndu ɗon, haray du'agol alaa. Jooni haray ko yo tourno, o yiltito noon ka tanti makko ka o weeri ɗon Mina. Ɗum ko ñande 11. O hoota, o juula fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka. Woni ñande 12. Ɗon kadi si woni haa naange liiƴike e hoore, o ara, o waɗa sifa ko o waɗno hanki ko, o bugoo ɗi tatino. Ndu bee o bugoto ndu kaaƴe jeɗɗi, ɗum wona kaaƴe 21. Hayre bee o habbire. Bismillahi, Allahu akbar, bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haa o gayna. So bukke ɗi ɗon, ɗum woni ñande 12. Si kay tawi ko hawjuɗo, himo waawi hootude. Haray hannde kadi hajju makko ngun timmi, ɓay hari o yahino o wanngoyke ñande 10 on. Si tawi o faala timminde ɓirta few, hara o accaali hay huunde, o habbo haa ñande 13. Nden ñande kadi o wona haa naange liiƴo e hoore, o yaha o bugoo ɗi tati non, o nanngalol makko o hoota Makka. Kono jooni, fii bugagol ngol, waqtu bugagol ngol, jooni laamu ngun tawi si fow habbike haa ka dirtugol naange, fow yaadiiɗo nde wootere, ko tana. Ani ko yoni 3 million yimɓe, fow ardii nde wootere, fii kala ɓe yanñi, jooni ɓe waɗi dow e dow e dow, ɓe waɗi kadi ley ɗo, ɓe waɗi badrol ley, ɗum ɗum fii lamɓe ɓen, hara na ɓe jillondiri e yimɓe ɓen. Fow no waɗa, fii kala ko ɗum ɗo fow no waɗi, kono si fow ardii nde wootere, alfowa, no gasata na waɗay. No anndi, saa'i goo maayama no ko ɓadii 800 maayi ɗon nde wootere. Hari meɗen hakkunde ton, ko ɓay tun jaka si balɗe goɗɗo lanaali, o maayata ko état o. Ko ɗum waɗi jooni ɓe organise, ɓe sendi tango, orde bimbi subaka, bugete haa tumbere jemma. Ɓe ƴetta e leyɗe, ɓe inna leydi kaariri e kaariri e kaariri e kaariri. Ɗee ɗoo leyɗe, tan maɓɓe bugagol, masalan, ko 6 heures du matin haa 8 heures. Leydi kaari e kaari e kaari e kaari, ko 8 heures haa 11 heures. E misal, leydi kaari e kaari e kaari, ko 11 heures, e ɗon haa 13 heures, masala, ko noon ɓe sendi. Si a sortike an tun, a yahi a bugoyke ella alaa. Kono wi'gol on waɗay groupe, on fow e leydi mon ndin jogoɗon numéro tente mon on, ara no winda ɗon numéro tente on, ma waɗon drapeau mon, on immoɗon yaho. Ɗum ɗon, si ɓe yii on, ɓe winday wonde onon ɗo on jaɓaali sariyaaji ɗin, ɓe sanctionnay on. Donc, ko ɗum waɗi, jooni nde ɓe wii on tigi yahu, on tigi no waawi yaade. Haray ella alaa e muɗum, ngal ma kan no ko lanndano nde ñande o, en ifal wala haraj, e waɗu ella o alaa. So on tigi ñande 10, o ari o bukke jamaraaru mawndu ndu, o fembike, o waɗi ɗiɗo ɗiɗi, hay so wanngoyaaki, haray ko o harminanano fii hajju kon, foppu daganike mo haa lutti sonnaajo on. Sonnaajo on dagike o so wanngoyke. Kono wasi mo wontini wonde sonnaajo makko, tawi ko e tente VIP, ko yette soojo mo wata muññaade sonna mum, yo kisay ɓe feƴƴi ɗon kisan ɓe yaha ɓe wanngoyo ñande 10. Ɗum haray hay 11, ɓe waawi, si kamɓe tun e tente maɓɓe, ɓe waawi fijjude, ɓe waɗa ɗon fija jala. 11, 12, fii kala ɓe ka hajju. Kono si tawi ɓe wanngoyaaki, on tigi o, fii o bukke tun o fembike, hara daganike gorko on ka o ɓorno ño'aari ɗin, dagi ka on tigi pennito, dagi ka on tigi o waɗa parfum, ko woni daganaaki mo, haray ko sonnaajo on. Si o gasi jooni o arti Makka, imo wonde haa tuma hewti, o anndi vol makko on hewti ka arata o, ɓe inni jooni awa, donc hannde e 12 heures ɗo en fokkita yahugol Jidda. Si woni wa e 10 heures, 11 heures, ɓe on tigi yaha wanngo wanngaango waynorgo, waynito suudu Kaaba ndun. Kono wanngorno noon law, ko noon o wanngorta, kono o yahata Safa e Marwa. Taara suudu Kaaba no laabi jeeɗiɗi, o juula darɗe ɗiɗi, o yara Zamzam, o inna bye bye, o hoota ka makko. Hara ko raɓɓiɗi kon, ko ɗum ɗo wiyetee tamattu, e nooneeji ɗiya kadi, haray ko seeɗa serti toon, ngara naatde ɗum détail, inchallah, e darsuuji men, e defte men goɗɗe goo, haray en janngo e détail ɓurɗo oɗo. Tayyib. Thaminan, wallifiiɗo ɗo o inni dambugal jeertaɓal ngal, kitaabul jihaadi, dambugal yewtaygal fii jihaadi. Sabu hannde si wowlaama fii jihaadi, e fayde julɓe e heeferɓe fof ko reedu mum taƴay. Sabu tanaaji ko jamaaji askintinniiɗi e lislaam woni e waɗde ko. Ɓe inna ko jihaadi. Wonaa on jihaadi Ko ɓe woni waɗde kon dey, atantaaji, ko ɓe woni waɗde kon, na ɗum woni o jihaadi mo Lislaamu wi'i ɗo dey. Ɗin ɗon atantaaji, ɗin ɗon ko atanta. Kamikaze, ko ngo atanta, ɗum ko kamɓe tun waɗi, ɗum ko kamɓe anndi ko honɗum. No gasa anndi e maɓɓe no moƴƴi, kono noon naano Lislaamu yamiri. Ko ɗum waɗi bone ko ɗum addi kon, no ɓuri moƴƴere ko ɗum addi kon. Oɗo jihaadi, taɓan jihaadi no mari nooneeji. Waggol jihaadi hakkunde mum e wonki, ɓay jihaadi ko wakkilaare, ko haɓugol, ko gertagol. Gertagol haɓa wonki mum ki, fii taki foolu ɗum, haa on tii waɗa ko boni, waɗa ko Allah haɗi, maa salo waɗde ko Allah yamiri, ɗum ko jihaadi, ɗum ko gere, ɗum ko geero. Ɓe on tigi déclara geero hakkunde mum e wonki mum ki. Si wonaa ɗum, haaju makko feewataa koy. No jeyaa e jihaadi on, jihaad sheytaan wa awaani sheytaan. Waɗugol gere, gertagol seytaane, Iblis, e koneeli muɗum ka yimɓe e ka jinne. Shayatul insi wal jinn, yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Gerdugol e ɓee ɗoo ɗi seytaaneeji, aaminayɗi ma waɗugol ko moƴƴi, e sakkotooɗi ma waɗugol ko moƴƴi, wurtayɗi ma encouragé wakkile waɗugol ko boni, haɓugol ɗii ɗoo, dartoo ɗii ɗoo kadi hara jaɓanaali seytaane few, ɗum kadi ko jihaadi. Jihaadi mawɗo non. Ari non waggol jihaadi heeferɓe ɓen. Heeferɓe ɓen, si ɓe darike ɓe inni naa yo diina waɗe fes, ɓe wi ɓe sakkoto diina Allah kan. Ɗo ko e julɓe yo wakkilo. Ɓe haɓa. Ɓe prépare non. Naa wubbugol tun e memmina ko tawata no ɓuri ɗum. Naa ɗum de, ɗum ɗon ko ani neɗɗo jogiiɗo hakkil, o calcule piiji ɗin. A ndaarta ɗon ka yollorta ɗon, ronka ndaarde ka ƴawroyta ɗon. Sabu na, no moƴƴi untagol ngol, kono ƴawrugol ngol kan no moƴƴi koy. Idan, a prépare to, ndaara annda hii ɗo, beru ko neɗɗo on anndi kon, a no tanƴina ɗo si nanngondiraama, ha, ene, si Allah toraama wattaama hoore ɗon en foolay. Jooni noon ɗum ɗon fii waɗugol on jihaadi ɗon, o wii ɗum ɗon fii wa fiihi daabitaani. Tonngirɗe ɗiɗi no ɗo. Aranun ɗum, al asra al kuffaaru. Nanngaaɓe ɓen hara ko heeferɓe, dahaaɓe ɓen. Al asra, dahaaɓe. Dahaaɗo ko nanngaaɗo e gere jogaa. Ɗimmun ɗum, taqsimul ghanaa'imi, ko senndutugol kono hoyri. Wiyete kono hoyri ko jawdi heɓiindi ka gere. Hono ndi senndirtee? Si tawii ko julɓe ɓen fooloyi, woodii ko ɓe heɓi e jawle heeferɓe ɓen, ko honno ɓe senndirta ɗum hakkunde maɓɓe? Ko ɗum o yewta en ɗo. Taban ko adii tan tawo jihaadi no ara wonde ko fardu kifaaya, no ara wonde hara ko fardu ayn. Ko hombo jihaadi fawotoo? Ko gorko hellifaaɗo, jon hakkil, taaganaaɗo. Ka lasili ko fardu kifaaya, ida qama bihi l-ba'du saqata anil baqin. Si woɓɓe goo darike tawi ɓen ɗon no waawi waɗande en jihaadi on, haray luttuɓe ɓen fawaaka hannde kadi, yo ɓen no waɗu tun. Tawa moƴƴere nden non kamɓe ɓen hendoto. Ko en taake ɓe foppu yaha. Kono ara wonde fardu ayn e alhaaliiji. Alhaali arano on, si ayɓe ɓen ari yani e nokkuure nden, ɓe ari kamɓe tigi, dahamal aduwu al baydata. Gaño on ari o yani e localité o, e nokkuure nden. Ka julɓe hoɗi ɗon, ɓe ari ɓe yurani ɓe nokkeeli ɗin fof. Ɗo haray mo ɓe waɗɗike ɗum yo wakkilo daro ɓay Allah tawni ɗum, waɗa jihaadi haa ɓe potto fii dandugol ɓeynguureeji ɗin, dandugol teddungal ngal, dandugol nokkuure julɓe ɓen. Ɗo yata'ayyanu. Ita no jooni haray onon sukaaɓe wakkile, hay onon mawɓe onon kadi wakkiloto ɓe. Ɗon goo. Ɗiɗi, ida ayyana al imam. Si woni almaami on, lanɗo on toɗɗike ni awa an a yahay. Ndi wiyata, "Non, non, ɓay na fardu ayni jooni hara yo ɓe seenano en." O'o, jooni ta waɗu ko yette so jon e wiino kon, e koto awa, do hara ɓe windi en fii yahugol ngol. Haray ko sa yahay mi luttay, sa mi luttay yaha. Na ɗum ɗum haray waɗɗike yo on tigi yo yahu. Ko ɗum ɗo waɗata wona fard ayn. Jooni noon, si yahaama, Allah waɗi julɓe ɓen fooli. Tawan no l'islam wallini jihaadi noon, wonaa yiɗugol agressugol, naa yiɗugol guerre. Fayda, la plupart, ko ɓuri ɗuuɗude kon, jihaadiji ko waɗaa kon, ko tawgol muññagol haa tawa feere alaa hannde kadi. Tawi poto poto ko haa ka jimba. Kono si naa ɗum, naa ɗum. E hoore ɗum, si julɓe ɓe yehi, Nabi sallallahu alaihi wasallam so imminiino konu, o waɗi goɗɗo hooreejo, o wasiyoto ɓe. O wasiyoo ɓe wonde si ɓe hewtii taho, ta ɓe juhu ɓeya ɓe yana e maɓɓe. Yo ɓe noddu ɓe e piiji tati. Kala kun ɓe jaɓi ɗon, yo ɓe terto. Yo ɓe noddu ɓe e l'islam. Si ɓe julɗi lanni, si ɓe jaɓaali ɗum, yo ɓe noddu ɓe, yo ɓe yoɓu impôt on, ɓe waɗa sulhu. Si ɓe jaɓaali ɗum, ɓe inna awa jooni, awa bisimilla, jooni ko kaafa ka. Hoore ɗum o inni, o inna ɓe, wota ɓe waru mawɗo, wota ɓe waru sonnaajo, wota ɓe waru payko. Karamokooɓe maɓɓe ɓen maa rewooɓe Allah maɓɓe wonɓe e ka nokkuuji ka ɓe rewata Allah, ka sawaami'u maɓɓe, maa ka bi'awuuji maɓɓe, ɓen karamokooɓe ne jooɗii tun, kañum toon no jokki toon dewe mum toon, yo ɓe terto mo. Ɓee ɗoo, si naa hara on tigi tawtu o wari, o inna, ɓe inna kadi, wota ɓe taccutu, wota ɓe helu leɗɗe ɗe, wota ɓe bonnu, wota ɓe waru daabeeji, wota ɓe wonu bonnooɓe. Yo ɓe waru haɓooɓe ɓen, yo ɓe gerdu e ɓen ɗon. Yo noon, so Allah waɗi ɓe nanngondiri, Allah waɗi julɓe ɓen fooli. Woodi ɓe ɓe henndi e heeferɓe ɓen. O wii ɗo, الضابط الأول: الأسرى الكفار على قسمين. Nanngaaɓe heeferɓe ɓen ko ɓe nooneeji ɗiɗi, pecce ɗiɗi. Aranun ɗum, قسم يكون رقيقا بمجرد السبي وهم النساء والصبيان. Feccere goo e ɗee ɗoo pecce ɗiɗi, ɓen ɗon, nden ɗon feccere wonay jiyaaɓe. No ɓe nanngiraa haray automatiquement ɓe woni jiyaaɓe. Ko homɓe woni ɓen? Ko rewɓe ɓen e fayɓe ɓen. Ɓee ɗoo woni jiyaaɓe, ɓe woni jeyaaɓe. Fii honɗum? Goɗɗo inna, "Iye, alislaamu maccinɗinna on tigi en mba. Mbal neɗɗo no waawi wonde dimo." Tayib. Si ɓee ɗoo jeyaaka, haray ko albalaawu. Si tawii jooni ɓay no anndaa si piireede, kelɗuɓe ɓen ko kelɗuɓe ɓen tuɗotoo piiro ngon. Si ɓe ndehi ɓe fooloyee, haray kelɗuɓe maɓɓe fof lanni. Imma ɓe fof ɓe maayi, maa ɓe dogi. Ka gereeji ɗum ko ɗum anndaa. Jooni noon, si tawii kelɗuɓe ɓen fof, dankotonooɓe ɓen fof, ne'aynooɓe ɓen fof, ɓe waraama maa ɓe dogi, luttii danketeeɓe ɓen tun, ɓe accaama ɗo. Ɓe gaynantaa hoore mum ɓen tun. Ko honto fokkitaare? Hay ko maayi. Catastrophe. Ko ɗum waɗi inna ɓen no yo ɓe ƴette kisan, ɓe naɓe, ɓe senndite hakkunde communauté julɓe ɓen. An wonde e oɗo, an kadi wonde e oɗo, an kadi wonde e oɗo. Inne jooni ko ɓe jiyaaɓe. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no waɗi règle ji ko honno on tigi jogorta mo. O wi'i ko ka ñaamataa ɗon ko ya ñammi mo ɗon. Ko ɓornotoɗaa kon ko ya ɓornu mo ɗum. Ta faw mo golle ko o mara feere. Sa fawi mo golle sattuɗe, tawtu mo golli ɗon. Ko haa on to l'islam kadi waawani goɗɗo ɓuri ɗum ɗon. Ko yawata ɗum ɗo ko mo janngaali ko honno yimɓe ɓen wa'uno ado l'islam. Wiyooɓe jooni kañum ko droit de l'homme, kañum civilisation, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko honno ɓe wa'uno. Ma ndaara, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ko honɗum waɗa? Nannganooɓe on tuma ɗen, ko honɗum ɓe waɗano? Ko honɗum Japon kañum ɓe sifoto ko honɗum ɓe waɗano? Hein? Idan, l'islam no waɗiri noon fii jihaadi, wonaa mone e humanitaire, wonaa mone e neɗɗankaagal. Jooni noon, ɓee ɗoo, si ɓe henndaama, sonnaaɓe ɓen e paykoy koy, ɓee ɗoo haray ɓe wonii jiyaaɓe. Thaniyan, e feccere ɗimmere nden, wa qismun la yustaraqu bi mujarradi sabyi, Ko feccere goo ɓe maccinɗinataake sabu hendagol ɓe tun. Ɓe hende tun wona ɓeeɗo ɓe woni maccuɓe. Wa humur rijalul balighuna, ɗum ko worɓe ɓe tawata ɓe hellifaama. Ɓeeɗo, wal imamu mukhayyarun fil qismi thani, ɓe feccere ɗimmere ɗo, almaami no suɓina e nde ɗo, bayna khamsati ashiya, hakkunde gootere piiji joyi. Yo suɓo ɗon, o ndaara ko honto maslaha on ɓuri, o waɗana ɓe ɗum. Arnum al qatlu, ko wargol ɓe. Worɓe hellifaaɓe, ko tawi ko wargol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si ɓe waraaka, ko tana goɗɗo goo ɓe addoyta, ɓe ware. Ɗiɗi on, arriqu, maccinɗinnugol ɓe, njaha ɓe inna jooni, ɓe woni maccuɓe, an ƴettu oɗa, an ƴettu oɗa, an ƴettu oɗa. Tammun ɗum, wal mannu, e moƴƴagol maɓɓe, accita ɓe inna yehe. No waawi, on tigi accita ɓe tun. Si almaami tawi ɓee ɗoo tana, ɓe ɗuuɗa tana, ma o tawi ko accitugol ɓe ngol ko ɗon ɗon maslaha ko ɗon woni, o inna jooni, awa yehe jooni, men muññike on, men yaafike on, men waɗata on, men waɗata on e hoote. Nayi on, alfida'u bi maalin, sottitirgol ɓe jawdi. Ɓe sottitora jawdi, lanndooɓe ɓe addu jawdi. Hottanooɓe, ɓe adda. Ma yimɓe maɓɓe ɓen, yo ɓe addu, mais ɓe hettike o si ɓe addi haa sabakaari. So tawi ko ɗum ɗon, ndin ɗon jawdi si ari, wooday ko, yani ko ndi dunci, ko soode aalaaji maa ko yoɓe haɓooɓe ɓe, o sottira ɓe jawdi. Jowi on, aw bi asiri muslimi, ma sottitira ɓe, gooto kala sottitire e julɗo nannganooɗo. Si tawi heeferɓe kadi no nanngunoo julɓe no jogii toon, julɓe kadi nanngi heeferɓe jogii ga, no sella wattutugol, adde goɗɗo men jonna on goɗɗo. Si tawi ko kamɓe ɓuri ɗum, no waawi on jonna men 10, julɓe 10 toon men jonna on oɗo, puisque oɗo ko colonel jo, maa ko général jo. Ma on addana men 100, julɓe toon accita e 100, si men accita oɗo. No waawi. Ɗon ko haaldi fotti, ko négociation. No fottira oɗo, ko almaami on jonna. Nde wonno Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ay Allah waɗi o fooli ka hare Badri, nanngaama ɗon 60 e hooreeɓe Qurayshiyankooɓe, ɓe addi ɓe Madina, Nelaaɗo diisini sahaaba ɓen, ɓattiiɓe mo ɓen, Abubakar, Omar. O inni Abubakar, ko honno yiɗaa, ko honno watten ɓe? Abubakar inni, Nelaaɗo, ko siɓɓe meɗen. Si tawi en acciti, min miɗo yi'i yo ɓe acciti. Ɓay ko en ɗan men, siɓɓe men, ko goonga, ko dugulaaɓe, ɓe waɗi en piiji ɗi fof, ɓe raɗike en, ɓe yaltini en, ɓe ƴetti jawle meɗen, ɓe waɗi en tanaaji ɗi fof, kono enen tan tewto ɓe. Abubakar ko yurmeteeɗo. Acciten ɓe. Nelaaɗo maaki, naam. An Umar kadi, ko no wiɗaa? Umar inni min ɓe ko mi yi'i, ko yen yagginir ɓe luttuɓe ɓe. Ko ɓe woni, ko e keeferaagal ngal ni. Ko hoore bandi, chef bandi ɓe ɓen ni. Ɓee ɗoo si en regilii ɓe ɗoo nde wootere ara en ɓuttini. Ko yen warɓe. Jooni non, ko honno waɗirten ɓe? Ɓe fof maɓɓe ɗoo mo bee no jogii ɗoo siɗɗo mum ɓurɗo ɓattaade. Woɓɓe ko ɓiɓɓe mum en wondi e ɓiɓɓe mum. Woɓɓe en wondi e neene gooto e mum. Ndaaren mo ɓe, mo o ɓuri jeyde on, inna yaw regilaa ɗon, si ko ben ma, yaw regilaa ben ma ɗon. Fii wota goɗɗo goo wara ben makko, inna ndaara nde ko an warno ben an ɗo. Goɗɗum likkiƴere wona hakkunde maɓɓe. Si ko on tigi yehi wari ben mum, ma wari neene gooto mum o, alaa mo feere, alaa mo monano. O wi ko non regilen ɓe ɗo, hay gooto ta en accu ɓe fof. Taƴen daare ɗen ɓe fof maɓɓe. Nelaaɗo, tawi ko feere Abubakir nden, ko nden o ɓuri yaarude mo. Kono jaa ko feere Umar nden, ko nden ɗon woni, ko nden ɗon ɓuri sellude. O acci, o moƴƴi e woɓɓe, o acciti ɓe. Woɓɓe goo, o sottiti ɓe, ɓe addu jawdi. Marɓe moyen ɓe, woni ɓe addu jawdi, ɓe addu jawdi, ɓe hetti. Woɓɓe goo wawnooɓe winndude jannga, o inni onon, on hino ɗoo fayɓe julɓe no ɗoo, ɓe on tindinay ɓe ɗoo winndi, hollo ɓe no winndirte e no janngirte, ko ɗum ɗoo woni coggu yo on hetto. Ay, kono Allah cippini aaya feli Nelaaɗo. O inni Nelaaɗo haana accitugol ɓe taw, haa o regila taw, haa yimɓe ɓe, yimɓe ngannda diina na sama kala. Idan, kono almaami men no suɓina hakkunde ɗiɗo ko ɓurani mo wo, o tawi ko maslaha ɓuri wonde o, o waɗa ɗum ɗon. الضابط الثاني, tongirde ɗimmere nden, تقسيم الغنائم, ko senndugol ɗe jawle heɓiiɗe ka jihaadi. Sabu eɗen anndi taho nulaaɓe ɓen fof e annabaaɓe ɓen. Ko nelaaɗo men on tun newnanaa yahugol haɓida e woɓɓe, si foolii ɓe, hendike jawdi maɓɓe ndin, adda sennditee ñaame. Annabaaɓe luttuɓe fof newnanooka ɗum few. Ñaamugol jawdi heɓiindi e gere. Kono nelaaɗo kan Allah teddinini mo ɗum ɗon. Jooni ndin jawdi heɓoyiindi ka gere, ko ndi wiyetee ko ganima, jam'u ganaim. Ɗum ɗo ko si piiro waɗi. Si piiro piiraama, ndin jawdi heɓike, yahuɓe gere on ɓen, yalli ɓe ƴette ɗum fof ɓe senda. Hono ndi sendirte? Taban no woodi toon goɗɗum ko wiyetee salbu. No woodi ko wiyetee naflu. Salbu on, si tawi a yehi a wari keefeero, a wari keefeero on, tawi himo joginoo wano dattol, mo jogii casque, mo jogii hurundaare, mo joginoo kaafa, mo joginoo ko o jogii kon, o wonno e ɓanndu makko ɗum, ko woni e gerde muɗum, ɗum ɗon, so a ɓortii mo ɗum ɗon, a anndi kala ko anndi. A anndi kaafa makko kam, manku ɗum e mankata ma. A yi mo joginoo monto, ittu, ko anndi. Téléphone no ka jiifa makko, ƴettu, ko anndi. Mo joginoo chaîne wi kaŋŋe, ay ko keefeero o waɗa e chaîne wi kaŋŋe, hay si ko gorko, ittu. Ɗon ɗon wiyetee salbu. Nafl, ko almaami on ma général jo on, imminaaɗo on, so ndaari jooni tawi oɗo waɗi jaambaraagal, o golli, o aɗa senndeede, o ƴetta ɗum ene he, jaɓi ɗum ɗo, puisque ko waɗɗa kon fayda ɗo hay gooto waɗaani ɗum. Fi encourage ugol, ɗum ɗon wiyetee nafl. Jooni noon jawdi luttuɗi ɗin, honndi senndirtee? O wi, "Tuqsamul ghanaimu akhmasan." Jawdi kono hoyri no senndiree jowi, pecce jowi, akhmas. Ko pecce jowi fotayɗe. Arba'atu akhmasin baynal ghanimina. Nayi, pecce nayi e nder jowiije ɗen, ɗum ɗon ko haɓuɓe ɓen, ko yaaɓe, ko soldat ɓen, ko waɓɓe gere ɓen tigi, ko ɓen ɗon senndantee ɗen pecce nayi e nder jowi on. Ɗum woni arba'atu akhmasin. Honno senndirantee ɓe? Lirrajili sahmu. Seppoowo, yaaroowo koyngal mum ko koyɗe, mo darii ka hoore koyɗe makko, si o haɓi, oɗo heɓa peccu. Walil farisi thalathatu. Waɗɗinooɗo puccu, tawi ko e puccu o wonnoo e haɓude. Mo naɓori puccu makko ngun, ko e maggu kadi o haɓidi heeferɓe ɓen, o waɗante pecce tati. O waɗante tati. Si oɗa heɓi 1000 francs, oɗa heɓay 3000 francs. Fii honɗum? Haɓoowo e hoore puccu e haɓoowo no darii ka leydi, ɓe naa gootum. Ko ɓe watta batte kon e wargol ngol, maa hulɓingol ngol, maa yaawugol dogugol, ɗum ɗon wonaa gootum few. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo ɓurdindini. O wi, jooni noon si senndaama, si tawii senndaama ɗen ɗon pecce, ɗeeɗa pecce nayi, ɗum ɗo woni ko hakkunde kamɓe haɓɓe ɓen. Jooni noon kamɓe haɓɓe ɓen, ɗum ɗon jooni ko honno ɓe, mo ɓe henndorta e woni jooni seppoowo ko heɓata kon, si heɓii gootum, jogiiɗo puccu on heɓay tati, kanko gootum, puccu makko ngun ɗiɗi. Jooni lutti jowaɓun kun. Kun ɗon jowaɓun, ko wiyetee humus. Humusu lillahi wa rasulihi wa yuqassamu khamsata ashumi. Kun ɗon jowaɓun, kun ko Allah e Nelaaɗo jeyi. Kono kun kadi watte geɓe jelu, watte geɓe jowi. Kun jowaɓun ɗon, kun watte kadi geɓoy jowoy. Geɓal goo, sahmu lillahi wa rasulihi wa yusraf fi masalihil muslimin. Geɓal goo ko Allah e Nelaaɗo jeyi. Ɗum ɗon ko honto watte? Ko ka intérêt julɓe kafaaɗo. Waɗi Nelaaɗo ñande goo, o ari, o ƴetti leeɓol ngelooba. O wi, "Ay, jawdi konu hoyri. Mi alaa toon geɓal hay ber ɗum ɗo. Mi alaa haaju mum hay ber ɗum ɗo. Fof ko on." O sennditani ɓe fof. Ngal geɓal wi'angal geɓal Allah e Nelaaɗo, ɗum ɗo ko ka intérêt commun julɓe ɓen, ko ɗon ɗum watte. Geɓal goo, sahmun li dhawil qurba wa hum Banu Hashim wa Banu Muttalib. Geɓal goo ko joomiraaɓe enɗan Nelaaɗo on, ɓattondiraaɓe Nelaaɗo makko ɓen, siɓɓe makko ɓen, ɗum ko Banu Hashim en e Banu Abdul Muttalib. Feccere tammere nde ko sahmu lil yatama, feccere nde ɗo feccere ko alyatima ɓen waɗante. Nayi on wa sahmu lil masakin, ko ɓe feccere goo ko miskinɓe ɓen jeyi. Jowaɓun ɗum wa sahmu li abna'i sabil, nde ɗo feccere jowaɓere, ɗum geɓun jowaɓun ɗo, ko ɓiɓɓe laawol ɓen, ko seteeɓe ɓen, ko hoɓɓe ɓen sendante ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko ni jawdi heɓoroyndi toon ndi, ko ni ndi sendirte pecce nayi. Ɗum ɗon ko haɓoy ɓen jeyi, peccun jowaɓun kun, kun waɗe geɓoy jowoy, geɓun goo ko Allah e Nelaaɗo jeyi, ɗum ɗon ko ka intérêt ji kafaaɗi watte, e geɓal goo ko siɓɓe Nelaaɗo ɓen jonnete, geɓal goo ko alyatimaaɓe ɓen, geɓal goo ko miskinɓe ɓen, geɓal goo ko seteeɓe ɓen maa ko hoɓɓe ɓen. Haray hannde ko ɗo wonɗen e daraade, inchallahu taala. E ɓural waɗugol jihaadi, hara ko fii sabilillahi waɗiraa, ɓural ngal no ɗuuɗi, moƴƴi, no mawni, no teddi, kono noon bee shartiiji ɗin timma, nde wonnoo ittugol wonkii, ɗum na sama kan. Ɗum ittitaake ni nala ni tun. Ko bee tawa lanɗo julɓe no mari lanɗo. On ɗon lanɗo ko qirritanaaɗo. Ko kanko kadi o etidi, o ndaari cende ɗen fof, o tawi ɗo feere alaa, ko bee waɗen jihaadi on. On tumaati o waɗa planification kon no jihaadi on waɗirte, so on tigi a waɗa jihaadi. En torki Allah subhanahu wa taala ina faami e diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitigol ko faamuɗen kon. O jaɓanen ko on ɗon golli ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam, docteur, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Haray men jarnii mo, weddani kon fof, docteur, Allah subhanahu wa taala weddana on, faram ɗo ka maddanta mo ɗo moƴƴi. Ñande tawata e waawana hoore men. Naam, siɓɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diina Islam, wonɓe heɗaade, wonɓe daarude ka Duɗe Diina TV. Haray wano gelorɗon noon, docteur Mouhamadou Wuri Bari, ɓe jokkitani en nde ɗo deftere wiyeteende Bidayatul Mutafaqqih. Haray hannde ka darsu 15ɓo wonɗen. Haray inchallahu tabaraka wa taala, haray kala hatonjinɓe e darsuuji feƴƴuɗi ɗin, haray no ɓanginirte ɗum, hiɗi wooda ka Telegram, hiɗi wooda ka site maɓɓe internet, hiɗi wooda ka YouTube. Haray ka YouTube, kala hatonjinɓe majji, hay tun winda innde maɓɓe nden, docteur Mamadou, no windorta non e français, Wuri Bari, ɓe yeesay noon, si ɓe naati ɗon, yehi deftere nde wonna ɗon feere wi'ata Bidayatul Mutafaqqih, ɓe waawa yi'ugol feƴƴuɗi ɗin fof, inchallahu tabaraka wa taala. Haray ko ɗo woni e daraade hannde, wonɓe daarirde ɓen hella ka TikTok, e ka Facebook, e ka YouTube, e nokkeeli ɗin fof. Haray meɗen tori on sennditangol ɗum ɗo musidɓe meɗen ɓen. Haray men darowa ɗo, mo inna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.